Assalamu alaikum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV bisimilla moon e robinde moon jayindeji garantode moon kala subaka ko weltare wonanta amen e kala subaka nde men gandi huccidde e moɗon ko addi ɗum en jetti Allah en juule Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kokkuɗi yimɓe fartangue artude ɗo dartade ɗo hande altine o e kadi min jewni moon no fewi e weekend o ha heeɓi hande ko yeweno wonani amen ko noon min calminirta jihnaɓe senaɓe waliyaɓe moni foof salminama ñagama duwaw nde yuppoto e winde nde foof yuppo ɗo e Sénégal ha oɗo boros Covid-19 rumto yimɓeɓe ko noon calminirtu moɗon mone kala inde muɗum ene wonde mbade yettode muɗum no kala e subaka bani moon debbo jeynam dongen ara ɗo ene wonde banum gorko Mouhamadou Hounare Amadou Moussa Anne bisimilla ma mbani mba debbo pullo debbo mo jumdonde masinator walla mi notoma toon to Thielaw sikala mi salminima mi salmitimama no fewi no mbiɗani ko noon en jeewama kono kadi en jewni bandiraɓe men ɓe ganduɗa ene gowi huccidde meɗen e kala subaka ɗum noon kadi en gandi holko rewɗa ɗon ko oɗo aset e alet won noon en kewani arde ɗum ɗon noon ko yewede mawde no mbiɗani kono kadi duuɗi en mbiya allahumma amin saabu oɗo rafi coronavirus Dieynaba omono ɓeydi layde e nder jokliwindere nde kono kadi ha tengti e ɗo e nder leydi men Sénégal ɗum ɗon noon eɗen ñagono dendagal windere nde kormoto ɗe noon kuuli biyade beele o boros ina yalta leyɗele ɗe ha tengti e leydi men Sénégal ko wona ɗum oɗo dimanche hanki gam andinde bandiraɓe wonno inde e ɓinguel Aissata Ndiaye eɗen gandi o dañi tiggu guila ñande dimanche ɓennuto donc ko hanki wonno inde deftere nde wi ko sohna Khadija ɗum ɗon noon eɗen ñaago bandiraɓe nde ɓe duwoto yo Allah mawnin inde kono kadi Allah wurno barkine waɗamo julɗo ha tengti kadi o wona gurduɗo e yummakko e bammakko ko hanki tigui wonno inde nde ɗum ɗon noon namdornoɓe holto Aissata Ndiaye woni mbi sikki on paami jaggunomo tigui ko on ɗon tiggu gonnoɗo nder alhamdulillah o yelte jaam o daɗi o dandi sikala mbiyen no gowɗen wiide kala subaka bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullah e wiide tan ko yo Allah hokkumo ko yirto hen ko e aussi yo Allah surnamo fandinamo bébé o garɗo o kasi aussi wiyama yo Allah wurno barkine yo fayde yummakko paɗe kadi ko noon mbiratmami mi woni yewede no fewi e oɗo weekend ken daraki ɗo iri ko aɓe namɗo ni hay e weekend o kadi ko weltare tan no jewirta ɗon ni minenne ko noon min jewirte saabu huccidde moɗon andude oɗon tigui oɗon goppi hakkille moɗon e Ayawo Pindi TV ko noon min jewniti moon hay adana hay minen ko noon min jewniti moon no fewi sikki ala no kala e subaka eɗen gaddana bandiraɓe e jayndeji hande Amadou Moussa ko ɓuuri tengtude e jayndeji ɗi ene wayno hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude Dieynaba ene wayno ko oɗo rafi coronavirus mo gonɗen e haalde ɗo e oɗo saaha mo gonɗen wayno de rafi o ɓeydima ƴellitade no fewi ɗo e nder leydi Sénégal ha tengti ɗe balɗe ɗe jawtuɗen woni oɗo weekend jawtaɗo kono ɗum caggal robino jayndeji ene wayno lelgo meɗen ma siforni hande ma en gar e ko yewti e fait divers kono koto banggue fina tawa eɗen gandi wonko ganduɗa ene finano tawa ɗo kono elle woni koye yaade ɗum ɗon noon ma en garto hen e caggal robino men jayndeji hande udditirte jayde le soleil kono noon tigui jayde guendiri nde wi ko ɓeydogol ɗiɗo kawuji coronavirus wona tan Dakar e Thiès kono de Kaolack memama e fanno Touba e toon to Saint-Louis ɓe koliti wonde noon ko ɗi nokkuji ɗe ɗi ganduɗa hande gonti wero walla mbiyen jofde oɗo boros coronavirus goni hande ko uddi hakkillaji e on tuma noon ɓe garte limorde ganduɗa heɓama tigui e oɗo weekend mo jawtuɗen 652 ka woni hesɓe yaaɓe ene gondi e rafi o jeenayo keeɓi hen hawrude e lajjal ɗum ɗon noon koye oɗo aset e alet mo jawtuɗen ɓe koliti wonde 101 ujunere tawi koɓe cellano rewintinoɓe e nder galleji ɗi kefti cellal balli mumen no hannirta ni kono ɗum joginoɓe kulhuli ko wiyete ko hono nouveau variant woni tan oɗo rafi e doole muɗum kono kadi sifa goɗɗo Covid-19 ɓe koliti wonde nde ɗum natani leydi men Sénégal tuggude e 101 lewru janvier e nde hitande nde gonɗen jayde Vox Populi nden ɗon jayde arti e nde limore nde ganduɗa kay ko boros coronavirus kamɓe ɓe mbiɗe ko yontere e niɓɓere no fewi wonande leydi men Sénégal tawde ke woni ko capanɗe joyo neɗɗo mbasi pitali mumen e nder balɗe jeeɗiɗi kono kadi ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetato e tato hesɓe jiiya ina coomi on rafi coronavirus e nder nden limore ɓe koliti wonde ina hen ujunere temedere 17 tawi koko wiyete transmission communautaire heɓɓe rafi o tawi ganda holto ƴetti on ɗon rafi ɓe mbi noon e ɗo weekend kamɓe ɓe jalti ɓe garti e nden ɗo limore ko tolni e temedde jeegom e capanɗe tato e ɗiɗo hesɓe jiiya ina coomi rafi o hen jeenayo kawri e ladial capanɗe nayo e ɗiɗo ko ɗum ka grave woni wonɓe e service réanimation ko jayde quotidien le quotidien arden men hande nden ɗon jayde ina wayno en nawride ene gasa nde arta wala nden jayde wi ene
wayno oɗo saha hannde ko ɓe rewinteɓe e nder galleji ɗi woni kay wonduɓe rafi o tawi de ina ndewi nde no fewi ɗum saabi noon ɓe mbi tan ko vivre avec les virus woni tan de ɓen ɗon wurduɓe on ɗon rafi e nder galleji mumen e nder ha joni ɓe ganduɗa ɓe kay ko temedde ɗiɗi e capanɗe hono ujunaji ɗiɗi e temedde jeenayyi e capanɗe jeetato ɓe cellani ne wayno de ɓen ɗon hannde ina tawe e nder galleji ɗi tawi koye nder ujunaji tato e temedde ɗiɗi e capanɗe jeetato wonɓe e sous traitement ɓe koliti wonde noon ɓeɗe hannde enen ndewi nde e nder galleji ɗi woni wurduɓe on rafi tawi koye galleji mumen guuri kono ɗum kono ɗum ganduɗa ko professeur Souleymane Mboup arti wonde wiide en paam sifa kono kadi en gonka leydi men e ko yiya koye o saaha yen paam on ɗon nouveau variant woni on ɗon boros coronavirus en mbaɗi muɗum kesiri soit taw nadde leydi men Sénégal kono ɗum ene tawe hen économie ɗo e dunde Afrique manam faggudu ɓe koliti wonde ko leydi Suisse fawi leydi men Sénégal e top 9 leyɗele jeeɗe ganduɗa ɗe kay ko ɓurde sembude to banggue ɗum ɗon faggudu ko jayde enquête nayori hande nden ɗon arti notima inde muɗum ɓe mbaɗi ko losko ko yewti ko e mayɗel nde ganduɗa teskama hitande mayde nde ɓe koliti wonde ɗe ko gonga e gonga e nde limore woni to banggue chiffre ɓe koliti noon wonde ɓe mbaɗi ko namdal beele Sénégal naaɓe ine kay beele ha joni ɗiɗo mayɗeli ine kay tawe hen mayɓe e mboros hono covid 19 so tawi ko jabol ɓe jabtima caggal nde ɓe mbaɗi losko mabɓe kamɓe ɓen jaydiyankoɓe ɓe enquête ɓe koliti wonde e hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi 2019 tuggude manam limore jeeɗiɗo ha jeetato kañumen ɗe ina birne e kala ñande ɗum ɗon ko toon to ganduɗa ko woni bamuɗe ɗe yof tawete ko ɗo tigui e wuuro lamorgo ngo Dakar kono ɗum ɓe koliti hitande 2020 ɗum ɗon nde yettima ha yimɓe nogas ubbeteɓe e kala ñande kono ɗum ko ɓe mbaɗi kadi losko mabɓe toon to bamule baɗiya tawete ko toon to Touba ɓe koliti wonde hitande ujunaji ɗe sappo e jeenayyi woni 2019 ko tolni ujunaji sappo e temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗo kañumen goni ko birna e nder nden hitande kala e ɗen ɗon guenale kono ɗum ɓe koliti wonde hitande 2020 ɗum ɗon de ngabbi ha yetti e sappo e ɗiɗi ujunere pawɗi temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi tawi noon ko hawruɓe ladial ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi ɓe tengtini wonde mboros covid 19 ina jeeya ko ɓeydi ko yewti ko e limore hawroɓe ladial ɗo e leydi men Sénégal jayde l'observateur nden ɗon ne arti eko yewti e gueɗɗe ganduɗa ko haɓare laygol on mboros coronavirus koye hanki jamma beɗɗo woni sanga minuit nde nen de oɗo état d'urgence kame couvre feu de wayno de gasimo balɗe sappo e ɗiɗi ɓe kolti wonde noon ko hoorejo leydi ndi Macky Sall de ina faada e semminde ɗen ɗon kuule gam kay hesditinde on ɗon couvre feu tuggude e lewru tawi kadi ko lewru hesditintedu kono ɗum ɓe mbiɗe ne ɗamina wonde on couvre feu ma artiri sanga 18 heures ha 5 heures du matin ɗum ɗon noon tawi noon joppi ko week-end woni ñalɗi ɗi kono ɗum ko ɓeɓe ganduɗa ko réunion ganduɗa o kay ko CNGE hollitamonde de ɓe mbaɗi hono kawral mabɓe kame yewtere caggal muɗum ɓe bindi ɓatake fewde toon to assemblée nationale e ñalawma hande o ɗin konngol mabɓe jaajine tawe e hello tati e nde jayde l'observateur jayde las nden ɗon arti ko nguri dabɓe kinniɗi hono kala subaka ɓe koliti wonde ko caɗele kono kadi sifa ko wiyete titre foncier woni rokkude yimɓeɓe to banggue galleji tawi noon ko leyɗele dendaɗe ha tengti ko wayno leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko ndun e ko nandi hen ɓeɓe ganduɗa ko tambiɓe fanno e rima nde hewrejo Macky Sall dartinta kala ko yewti ko e dokkirgol gueɗe leydi kono kadi o haɗa ɓeɓe ganduɗa ko hettirɓe banggue o ina dokka ɗenɗon leyɗele ɗe ganduɗa ɗe gaddi fitinaji e nder leydi men Sénégal o jani libération addani men nden ɗon arti oɗo saaha hande ɗo adi ɗo ko titre ɗiɗi ɓe mbaɗi ko wayno ko noddirte hono association de malfaiteurs to banggue corruption woni mbuñari tawi noon ko ɗum yiya toon to centre de contrôle technique des véhicules ɗo e Dakar woni oto ɗi ganduɗa ɗi kay ko gonɗe hande o e yurnitade woni to banggue gueɗe technique mabɓe ɓe koliti wonde noon ko mafia tigui mawɗo yiya hen sappo e ɗiɗi e agent ji ɗi noon kay pawama junggo caggal nde ɓe tuuma yomnade copreje beele kay ɓe diwna ɓen ɗon on ɗon rang juɗɗo no fewi tawi noon fayiɓe junggo ko sûreté urbaine de Dakar kono ɗum ɓe koliti ene jeeyi sababu tan holko saabi enquête o waɗa ko vidéo goto amateur kañum de filma yiya ɓen ɗon ina mbaɗa hon ɗen gueɗe contrôle titre goɗɗo ko Alhaali Dawda Ba guinnirɗo hoore muɗum ko nelaɗo toon to Kolda ɓe koliti wonde de oɗo saaha hande gueɗe makko tan e ɓeydi yaha jiiɓade no fewi saabu kay ko won enquête goɗɗo waɗa e makko yiya cukalel ngel ganduɗa ngel ko ngel duuɓi sappo e goho ngel o wonduno tawi noon nde enquête waɗa hen mbiyen nde kamɓe ganduɗa ɓe ko safroɓe ƴeewi tawi ngel cukalel de leldima e gorko tawi de alamo leldi sowona on ɗon biɗo ko nelaɗo jeeɗiɗo noon e ɓenɗon ɓe ganduɗa ɓe kay ko jeeyaɓe gonɗon goum o saaha hande pawama juuɗe kanko on ɗon noon hono moɓe noddirta Baba Malaɓe ma huccide
yide hande e procureur de la république ton to Kolda tawi yotuma ko gueɗe pédophilie wondude sukaɓe kono kadi viol kam e détournement de mineur jande stade nden ɗon heewi uddude kala subaka e oɗo subaka hannde ɓe garti ko toon to Premier League anglaise woni tan toon to Angleterre matteji 4 tawi ɓe keɓani polgu ɗum ko kippumbo Sadio Mané kam e Liverpool saabi noon haaɓe guitta e on ɗon podium toon to Angleterre Manchester United kañum de heddi e on gardigo ngun ɗon City woni deuxiéme hono ɗimmo troisiéme woni tawe toon Tottenham kamɓe Liverpool ɓe tawete ko e 4e position kono ɗum ina tawe hen Super Coupe d'Espagne pettoɗo hanki final toon to leydi ganduɗa ndi ko Arabie Saoudite caggal nde ɓe jaltini hono Real de Madrid kamɓe Athletic Bilbao holitama de wonde ɓe pooli Barça hanki labtugal eko yetti e ƴettude on ɗon coupe mo ganduɗa kay ko Super Coupe d'Espagne ɗum ko tigui fetta ko toon to Arabie Saoudite nde wayno jeenaba ko ɗum ɗo wonno ko to mun ne kelle gadane oɗo subaka non tigui Amadou Moussa no kala subaka ko jayde stade uddata jayndeji mo gaddanɗe yimɓe hande uddi damal ko jayde stade no mbirumi ni yete hande kadi min uddi tan yimɓeɓe damal kesal ngal woni fait divers no kala altine ko fait divers min gaddat mo woni rendo ngo hande gartuɗen koye fina tawa en jii yimɓe fina tawa o no woppirani hande sa naati e jayde Le Soleil e page 13 ma taw henete oɗon fina tawa hande ene haala yimɓe ene mbiya ko mataw ko batte yimɓe hankantini moni fof natti dañande temps keddiɗo walla moni fof no liggeyaji ɗi jaari ni moni fof natti dañande temps hono muɗum walla temps mo wondi walla temps ni esum walla mawnum walla miñum en jii hande ko hunde hawnide no feewi e oɗon page mo mbimo page 13 Le Soleil en jiiɓe garti hande e oɗon debbo on debbo notirtoɗo Maymouna e emo haala hande no ɗum yehiri ha kanko o natti ni hay yidde joddade e yimɓe pour mo ñaama walla yidde joddade e yimɓe pour mo waɗa ko foti ko wadde hankkandi o yiɗi tan ko berade yaarude banggue woni amo ñamda e hoore makko wonti hunde wonti caɗele e wone yogue yimɓe Amadou Moussa kono noon tigi ko ɗum caɗele mawɗe jeenaba no mbiɗa ni sa yeehi hunde foof ko en kaali déjà wiyama fina tawa koko pinɗa tawɗa ɗo ene waɗe e nder galle mon e nder wuuro mon e nder leydi mon e nder diwan moɗon on fina tawa e ɗin hono ɗin fina tawa déjà kewɗi natti yeɗɗo ñalawma hannde o ene saɗi to garta en tout cas ɗo e Dakar tawa yimɓe ne ñamda hen sa jiita ko jomumen goto fof ene beeri banggue no mbiɗa ni ɓe nana e nana jonci banggue goto fof ne jogui bolel muɗum ene jooɗi e dow tabal waɗi ɗum noon ko jiggade jikkuji ɗi en jeeya ko tawɗa ko normalement ɗum aɗa foti ɗum wadde ɗum respecté surtout koye nder leydi Sénégal gonɗen wonko ganduɗa ko ina addana yimɓeɓe hono to banggue yaajede e to banggue jokkodiral saabu ñamdude eɗen gandi ko adi foof aɗum waɗi jurum holko woni jurum o so tawi bol joƴinama ɗo henna enen gowno ñamdude minima e Ama Touré en wonde Mansour Sow Thiad wondude e goɗɗo ken sen goni joyo sen goni tar eɗen gandi goto en manki ma en namdomo holto kaari woni par ce que o ala ɗo henna donc ngal mbun lamderago mataw no hono jiɗɗen wiide natti yeere par ce que yimɓe natti ñamdude ɓaade woni noon yimɓe natti ñamdude jurum o yahat te kala to jurum ala ene wayno ko heege lomtoto par ce que goto fof kadi ne wonti guertogal fof e hoggo muɗum goto fof ko timi ko ɗum woni ko jeeyi goto fof ko timi ko ɗum woni ko ñamata tawi noddani Samba noddani Demba jiiya aɗa wondi ɗo yimɓe hono cooda mburu ma walla cooda botari ma dumtoɗaɓe hay noddudeɓe ni déjà noddataɓe waɗi ɗum ko fina tawa o welsindama waɗi ɗum ko fina tawa o accama yimɓeɓe ɓerɗe joori ɗum tagui jurum natti wodde hakkude yimɓeɓe jomiraɗo joom baɗe bawɗe kañumne kam jeeyi manam ko kam jeeyi kalmum on jurum gonnoɗo hakkude yimɓe ɓaade woni iwi kankone goto foof o rokkiɗi ɗum banggue te eɗen gandi ñamdude déjà ene noddi arsugo no fewi mi sikki kamɓe anduɓe wonkoɓe kaali hen par ce que so tawi a woni hande ñammino fodde temedere neɗɗo ene jogui kamɓe hande arsugo mabɓe foof Allah waɗa ɗum e junggo maɗa mbawa hebde no ñamnirɗaɓe ɗum ɗon noon hande ɗum natti par ce que walla mbiyen ɗum ustima yogue nokkuji ha tengti ɗo e wuuro lamborgo ngo Dakar donc ɗum jessiba mbiɗa sikki cimtol ngol ganduɗa ngol ɓe ganduɗa ko jande Le Soleil waɗi hen te kadi ko hunde fonde haalede no fewi yimɓe dutto e fina tawa yimɓe dutto e gueɗe ganni ha no fewi ko wayno hande pour jiiya londe ɗo e Dakar ko probléme goto fof uddinata ko frigo yaltina ko yetti koye ɓurlel muɗum ndiyam siwo kasel muɗum yara ɗum ɗon ko ɗum probléme moɗo won gueɗe dendaɗe potani accede saabu ko ɗum fina tawa ko ɗum aadaji meɗen ko ɗum tawɗen en potani jiggade en tout cas ko yetti ko e gueɗɗe ganduɗa ɗe en jeeya ha tengti kadi wona e continent africain jeeya ko noon tigui kadi wontini yimɓe caɗele ay joni sahaji a yiɗat ni yaade aɗa ƴeewo e bande sa miijima ɗum ɗon walla sa miijima on fina tawa goppade tan ma won ka yiiɗa wadde walla yitta ƴeewode jomum ni ɗum ne ko caɗele wontan yimɓe no fewi kadi ko wona ɗum ko kadi a yii kadi hande jaaha e galle goto sa yettima e galle o no jiirata yimɓeɓe ni an hoorema e ronkuma fewde ni e galle o ha natta ni yaade ɗum wonti
wonti caɗele nata yaade ƴeewoyade bandiraama nata yaade ƴeewoyama poɗɗa ƴeewoyde ɗum wonti caɗele no feewi no feewi par ce que mbaɗa andi ko kalata ko an hoorema a yeehat an jahowo taw fandare ma wonno ko yiyoyde bande en mais e jeesi mabɓe pamata wonde ɓeeɗo mataw ko manam ko gonɗa e arde mabɓe ko garta ko tenkude entre guillemets walla garta ko darde goɗɗum e ko nandi hen ɗum tagui goto foof nangui hoore muɗum goto foof hetti galle muɗum goto foof huddima en tout cas salima yaade hono sababude jogade kuɗhuli e jeese ɓe ɗon yimɓe wadde firti ko wadde erago yimɓeɓe yoɓe gandu fina tawaji gonɗi ɗi soɗi gaccama tan en nattat wurde way comme hono loi ji football ni so tawi arbitre ala tan yimɓe mbarodirat gañodirat wadde limite on ɗon moƴƴani yimɓe ko enen jawta ɗum en tout cas ko noon tigui no mbiruɗa ni ko erago tan yo yimɓe goppu hen hakkillaji mumen no fewi kono minen kam gallamen ha hande min goni on fina tawa gallaɓe ene waɗi londe galleji kewɗi ko hen min jarata ene waɗi londe e ko wona ɗum ko bandiraɓe ko ɗon min mbaynirto mon e ko weltanade mon tan mbirumon ni e kala e subaka momin ganniyiɗo arde amin kuccita e moɗon min Dieynaba Ndonga e banum gorko Amadou Moussa Anne gorko Mouhamadou Ounare e ko yettude jannude on kenno to caméra e assistant muɗum kennoɗo caméra o ko Mansour Sow e assistant makko Amadou Touré e weltanade Kumbis e nino waɗi niyede e maquillage o machallah yooɗi feewi aadi men ko janggo so weeli jomiraɗo